Nagudora kaduji durete di haga adunar fu fusil maji wadi ton di bati million temere e sapo e joy. Melo kumbida? Non non. Adon hoida na malla na ko do sab na ko do sab. Durmol kaduji ni ka puri du fusil maji wadi ton di bati million temere e sapo e joy. Ngonga bo? Non non na chore ngonga. Durmol kaduji osi jairi aranderi de dunya fu oho e dare di daurobo yani durungul gertodi na ikamba ngari oho nden bo dare ni tatabrebo yani durungul nai di buguda largo e di anguda bo botu kusel maji fu wadi tonji bakin tapande jego o e jeta titan afame botun ko ya mi don fama ne aru mabbi takiti am jole ga inga madun kadi anya ka be ngadi be bigo durgul getto de dun wadda walli de maunde do jawdi leede Cameroon wodi masin hani be pesde tinare e tabare de tilimbi ha wakere majum gam semedin go durgul getto de na hande leede Cameroon tan amma ko to her adunar fu dun nafam jurbo kettinido ito Syria ji sautu linjila injeta ke kerol wakati Syria mbiete ka dunia ro redu niwa ko min daddan ma hauta de be halimato aho suki e ko gohore niwa e min yaya hamidu durmol gerto de lati hunde tilinde tiga ania yebre wietende sa vikadi under lesdi Cameroon do to un tokki banani mbi inder dubi garandi wato diga do yaki hitande ujine idi e chapande tati e jowi anniyaman hewtan kadi turmol gertode pejoto e nyamdugo pejoto ider di Cameroon fu heba nyamugo kusel gertode wadata kilobatit sako e didi dubu fu to woni komin kedi kadina mada nder sa irende useko be hedati siriata Tulinjila ha media broadcast tankita e diga isudun France ha meta sapo e jwenai si jangu anana msiriaji kwa ii kwa hini mdarugu ni na ajire sami sao tulinjila pepe ini mala PO Box 2 Ngaunde Cameroon